Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to Fass Gounass, Thiacoro, Da Silame, Seno Yero, Atena, Wuro Sele, e Welingara, Sare Kunda, Gadiaba Diala, ha to Gadiaba Kadiela. Ene jeeya e gardinde kabruji men hitande 2019, hoorejo leydi Sénégal holliri, e 24 lewru février ko nden tigui sumgoji juɓɓinte, toon to leydi Mauritanie, tato powama toon juuɗe ne tawa e mabɓe huɗoɗa e nokko kame konjama. En goto no jeeya leydi Sénégal, goɗɗo mo Guinée Bissau ne wonde bene, toon to leydi Mali, maire gardiɗo wuuro wittengo Tarkite ko kañum tigui daha e ngon wuuro ne tawe e nder falde Gawo toon to leydi Gambie, ɗiɗo ɓurnoɓe ɓattade Yahya Jammeh, artunoɓe ñande 31 toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Banjul dañi joddade e ɓen loskoɓe kollirino natiri e ngal ɗon Bowal laaɗi diwoje toon to leydi Cameroon ko koniyanke goto yooɓi pitali yimɓe tato ma en jaaha toon to Kenya kame Niger. Kabruji men jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗen. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe, nasande gocolte hitande 2018 ɓatake tintino ko fate ñalɗi diine, e baɗeteɗi toon to Fass Gounass. Ɓesgu Fass Gounass naaɓe ha tenti kadi e ɓesgu Ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba, e ɓurɗo lollirde Ceerno Amadou Tidiane mo Fass. E kamɓe noon mbaɗi erango dendagal bandiraɓe wonɓe Fass Gounass e ko taari Fass Gounass kala nde mbawata notade ñande 4 nduɗo hen lewru hawrata koye aleta aɓe juɓɓina ñalawma taw kadi ko teddiniraɗo Ceerno Ahmadou Alhaji, Ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba. E ɗiɗo hen ñalɗi diine noon ɓami waɗede kene wona joni duuɓi 11. E kanji noon ɗi puɗɗi waɗede ko hitande 2008. E taw kadi fuɗɗi wadde ɗi ko goto e almuɓe makko biteɗo Ceerno Ibnu Umar, Ceerno Ibnu Umar Ceerno. E taw kadi ko ɓi Ceerno Alhaji Mohammed Saydou Ba to Madina Gounass. E kanko Ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba ɓurɗo lollirde Ceerno Ahmadou Tidiane Ba mo Fass. E kanko noon o yi aduna kay hitande 1925 to wuuro witengo Hoore Fonde. E caggal mum wo feri ko nden tigi wo feri ngoɗo hen wuuro witengo Fass Gounass. E ngon wuuro noon sinca kay hitande 1957. Oɗo saaha mo gonɗen noon koko yonti ene ɓe gowno wadde kala hitande so tawi saaha o heedi. Oɗo saaha noon mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala wonɓe e nder Fass Gounass e ko taari ɗum kala ha tenti e wonɓe e nder falde Kumpentum kala hakkude muɗum noon e nder ndeɗon falde kala kene wona kilométre uji 8. E kamɓe noon mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tawtorede oɗo hen ñalawma tedduɗo. Oɗo saaha noon woni khalifa wuuro ngo ko biteɗo, woni khalifa wuuro ngo ko biteɗo Ceerno Mouhamadou El Habibou Ba. E taw kadi yettini ɓattake o ko Ceerno Mouhamadou El Mouhtara Ba. E kamɓe noon mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala ñande alet paɗo so gueno haaji. E ɗin ñalɗi noon maɗi puɗɗo ñande, maɗi puɗɗo subaka ko fate banggue janngude Qur'anil Karima. E kame wasiyade dendagal bandiraɓe kala gonka ha tenti kadi e ko fate e banggue gonka neɗɗankago. E nden ñande hen noon so tawi yeehi ha hiiri dendagal bandiraɓe kala ma nduwo e ngan sanga kadi yimɓeɓe mbaynodira dokkodira kadi aadi hitande fande so gueno haaji. Eɗen mbi yo Allah rokku en tawtorede oɗo saaha e saaha mo wuuri kala taw kadi eɗen ɓeydi en gustaki kabruji men ɗemgal Pulaar no mbiruno ɗen e gardidi kabruji men hoorejo leydi Sénégal holliri hitande 2019 ko hitande ɗi sumgoji mbaɗata e nder leydi Sénégal. E kanko noon o yurnitima to goɗɗe kala o yurnitima o ƴeewi o tawi ko 24 lewru février hitande 2019. E ko nden tigui sumgoji mbaɗata e nder leydi Sénégal. E ñalawma hanki o noon bato jagorɗe joɗima hoorejo leydi Sénégal e duwanima taw kadi ko oɗo hen gawowo e maaje kaɗɗe leydi Sénégal. E taw kadi ko biteɗo Fallou Diakhaté mo fitan mum yoɓa, taw kadi ko renoɓe maaje kaɗɗe mo leydi Mauritanie, e jooɓi fitan o neldi duwaw faade e jinnaɓe mum kala. Kanko hoorejo leydi ndi noon o holliri oɗo saaha mo gonɗen yidde makko kay ko jagorgal kettugal e oɗon fannu yo toppito ko fate banggue nden ka kame kisala e wonande ɓen awoɓe liɗɗi e maaje e nden ka mum noon ko kala laana ka ana jola e ndiyam kan laana kay foti tigi o waɗede ko wiyete jelode beele kay, kala ɗo ko wawi yaade ka wawa teskede e so tawi kay koka warka bonande tawa kadi numéro jomum ne anda. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen oɗo hen kikiɗe hande ɓesgu Sénégal naaɓe ene piiɓi jaɓɓade hoorejo leydi France biteɗe Emmanuel Macron piɓɗe immade e toon to leydi Tunisie. Ko wona ɗum ko noon yogay pelle taw kadi ko dilloɓe e nder leydi ndi kolliri ma gar toon jaɓɓade mo e kono garata kene mbaɗi tekke ɓale, kene mbaɗi tekke boɗeje kadi ne ñirɓini gam hollirde mette mumen ha tenti noon e catal bitegal oɗo hen Kimi Seba taw kadi ko darantoɗo haɓade ɗeɗo hen koppareje biteɗe franc CFA. Ene wondi kadi e fedde witende France iwɗon min ngala e ma haaji woni France Dégage. Ene wondi kadi e pelle goɗɗe e goɗɗe kala ko wona ɗum ko noon yaadiɓe Karim Wadda kolliri kañumenne ma jaɓɓomo jaɓɓugal paayo dingal no fewi. Ko wona ɗum ko noon préfet mo Dakar holliri kañum sohlani seppoji oɗo ñalawma hande ha tenti e yeeso ambassadeur mo leydi France taweteɗo e nder Dakar. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale oɗo hen taw kadi ko sukaɓe Guinée naaɓe e wuurɓe e nder leydi Sénégal taw kadi ko Guinée Bissau oɗo saaha noon tawama kene fota wonde 500 ɗereyola e taw kadi ko ɗereji ɗi ndewani lawola kene fota wonde noon yimɓe hewɓe oɗo saaha dadiɓe leydi ndi ne jiilo ɗum en e caggal nde keeɓi kayitaji ko wiyete carte d'identité taw kadi keeɓiri ɗum ko laggu lagguji e taw kadi ɗen carte gona carte moƴƴe no fewi oɗo saaha mo gonɗen noon dañi jaggaɓe kono kadi ha oɗo saaha mo gonɗen ene woodi yiileteɓe e nder leydi ndi. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Amdi Mbengue taw kadi ko fonti funere bannoɗo hoore mum duwañ jagganoɗo e nder ɗeɗo hen balɗe ko ñalawma hanki o ñawore makko fonno yande ñawore makko dirtinama ha ñalawma janggo so gueno haaji. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Sédhiou, toon to Sédhiou e wuuro witengo Bamba Ly, e toon noon ko suka gorko jeyaɗo toon to Guinée Bissau jarowo e duuɓi 30 ko kañum tigi fawa toon e junggo caggal kay nde tacci e maayo ngo Casamance. Ko ɗon tigi noon o waɗɗe moto goto hawre kay dadiɓe wonɓe toon ɓe paye makko junggo e caggal noon nde ɓe puyi bagage makko ɓe tawi toon ken wona 30 kilo taw kadi ko huuɗo ɗayno ko ko. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to wuuro witengo Thiathioro e kame Dasilame kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe ñalawma hanki o kamɓe kala noon ɓe potiti e toon to wuuro witengo Dasilame taw kadi ne ardi tigi ngal ɗon potitala e maire wuuro witengo Thiathioro, maire wuuro witengo Thiathioro biteɗo Labba Bari kanko on ardi ɗum kanko e maire taw kadi ko wuuro witengo Dasilame ene wondi e guure taari ɗon kala kamɓe kala noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi batu mabɓe hanki ɓe cuɓima yimɓe tato nde mbawata tintinde yimɓe ɓe kala mbawa tintinde yimɓe kala ñande alarba paaɗo so gueno haaji koɓe yuɓɓinoɓe seppoji mawɗi e seppoji mabɓe noon maɓe juɓɓin taw kadi ɓe juɓɓinta ɗum ko toon to taw ɓe juɓɓinta ɗum ko toon to Tambacounda e hollirde ɓe mette mabɓe wonande kay procureur mo Tambacounda ko kañum tigi acciti oɗo hen biyeteɗo Diallo taw kadi ko gujjo mawɗo jagganoɗo joɓinoɗo fittandu walla ni ne tuuma kañum yoɓino fittandu biyeteɗo Mama Ba e caggal kay nde Mama Ba iwi e wuuro witengo Dasilame ne yaɓani wuuro witengo Thiathioro ha ganduɗa ene wedda tigi e nder huuɗo kanko noon oɗo hen Diallo carte d'identité makko tawama ɗon ko wona ɗum ko kadi téléphone oɗon biyeteɗo Mama Ba tawama e suudu makko e guila noon kanko Diallo o jagga caggal mum yimɓe hewɓe ne doganno hen koyɗe e taw kadi koto banggue less caggal mum aɓe tuumi kay yataw wona avocat itta toon to leydi Mali adda gam yidde yindirde procureur o ko ɗum saabi tigi on ɗacca e kamɓe noon ɓe kolliri mettere mabɓe no fewi oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko guure taariɗe kala yooɓe ndentu alarba paaɗo so gueno haaji kamɓe kala ɓe kawrita toon to Tambacounda ɓe kollira mette mabɓe e kulhuli mabɓe oɗo saaha mo gonɗen e caggal noon teskede o saaha mo gonɗen wuyɓe ne pooli falde Tambacounda ha ɓurti e sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ko tato pawa juuɗe hen goto noon ko ɓiɗɗo Sénégal najo kanko noon ko debbo o wiyete ko Zeynabou Diagne e kanko Zeynabou Diagne ene wonde goɗɗo taw kadi jeeya ko Guinée Bissau ene wiye Alex Antono ne wondi kadi e goɗɗo jeeyaɗo toon to leydi Benin, biteɗo Claude walla mbiyen Jean Claude, kamɓe noon tawama e mabɓe kene fota wonde 222, taw kadi ko garam ko fate banggue huuɗo ɗayno ko tawa e mabɓe kadi kene wona 54, taw kadi ko konjama so tawi noon qimama, ko so tawi noon qimama kon huuɗo bonko ko jar muɗum ne yaaha ha 24, taw kadi ko million e koppareje franc CFA. Kamɓe noon faye mabɓe juuɗe ko dadiɓe ɓe leydi Mauritanie, e kamɓe kala naɓe tawi e juuɗe kanko suka debbo biyeteɗo Zeynabou Diagne, o jibinaka e hitande 1990. Kamɓe kala noon aɓe tawi e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo goɗen taw holli ɗum ko jayde leydi Sénégal witende Seneweb. Ha joni toon to leydi Mauritanie keɗoɗen ma en kaali jayde leydi Mauritanie witende Alakbar ɓe kolliri. Wonande kay boowal laaɗi diwoje ngal nema guddunongal kene wona joni dumunna jonɗo no fewi. Caggal nde seppoji limti ndi mbaɗa, taw kadi mbaɗa ko toon to Hawdila Garbi, walla ni mbaɗa kadi ko toon to Hawdila Sharqi. Kamɓe noon ɓe kollirino mette mabɓe no fewi. Ko wona ɗum ko noon hoorejo jagorɗo biyeteɗo Yahya Wul Hadi Mayni, kanko noon o holliri, ngal ɗon boowal laaɗi diwoje ma ngal uddite ɗo henna e lewru novembre fandu so geno haaji. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende Adolare Info, kamɓe noon ɓe kolliri, wonande kay jimowo, taw kadi ko jimowo poemaji e ɗemgal arabe, kañum noon taw ko jagganoɗo, toon to Abu Dhabi, walla mbiyen toon to Émirat Arabe Uni, ha ganduɗa waɗa refule astra e nder leydi Mauritanie, jagga Dumba e cuuɗi. Caggal noon tumede ene yaltini kay poemaji mum ne tooña hoorejo leydi Mauritanie, kanko noon waccitama ñalawma hanki o, waccitama ñalawma hanki o, kono noon ƴewdel ne rewe makko gam ƴewde so tawi omo watta ɗum walla o wattata ɗum. Namde kewɗe noon ene hen, caggal kay nde o dogi o fayi toon to Émirat Arabe Uni, kanko e joom suudu makko e sukaɓe makko kala, tene kadi leydi Mauritanie waɗanimo ko wiyete mandat arrêt, ko toon tigui, Émirat Arabe Uni naɓe guittimo toon, tonguimo ha tiiɗi, gartirimo e nder leydi Mauritanie, caggal noon nde o Dumba e cuuɗi dumbiri ndi, ko nden tigui ɓe tonggui joom suudu makko, kamɓe ɓiyi ko kala, ene wondi kadi e koreji makko kala, ɓe gartiri ɗumen e nder leydi Mauritanie. Kanko noon ñalawma hanki o, o accitama yo yah haaju makko, kono omo rewra guitel e guitel. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde wiyete Atlas Info, kamɓe noon ɓe kolliri, wonande jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko fate banggue aw, ɓe puɗɗima golle mabɓe, ñalawma hanki o ne wondi kadi e gardiɗo nokku biteɗo Takleta, kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko laaɗe kay joloɗe maaje kaɗɗe, wonande gendi leydi Mauritanie, taw kadi ko awoɓe awo wawgo wonde kala kanje laaɗe kala yiɗe mbaɗe jeloɗe ko wiyete matricule, kanje kalɗe mbaɗe jelode, moni kala ande tongode laana mum, so tawi kadi wonko waɗi wawa winditede, walla so tawi wonko hefti ɗum wawa teskede, wawa andede, kanko noon o holliri kala mo jaɓani winditade, beele kay laana mum waɗe jelogal, laana mum koko ƴeŋnete, so tawi ngol ɗon binditagol gasi ha laaɓi joomum jaɓani winditade, sen giwi toon to leydi Mauritanie, paɗen ko toon to leydi Mali, to leydi Mali maire gardiɗo wuuro witengo, Tarkit, Tarkit noon ne tawe e nder falde Gao biteɗo Baba Wuldu Cheikh, kanko noon o dahama jamma heccanke o, dahimo noon ko worɓe jeegom arɓe motoje ne jogui kaɓirɗe celluɗe, nden ɓe naati wuuro ngo jamma, ɓe gaari tigui koye galle makko, ɓe tawimo toon, ko ɗon tigui ɓe dondimo, ɓe nawimo ha oɗo saaha mo gonɗen, hay goto anda ɗo ɓe keedi. Caggal noon dadiɓe on nokku ɓe, dañin abbade, kono ha ɗo jiyani hay teppe mabɓe. Ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen, ma en jaaha toon to wuuro witengo Gadiaba Diala, toon noon wuuro witengo Gadiaba Diala ene tawe e nder falde Gadiaba Kadiel hakkude muɗum e Nioro, kene wona 30 kilométre. Toon noon ko tana musɗo waɗi toon suka gorko biteɗo Ismaila Koulibaly, ko kam tigi yooɓi fittandu jinnaɗo mum walla tan mbiyen kaw mum, kam e joom suudu kaw mum, ene wondi kadi e gorgol mum, yooɓi pittali yimɓe tato, sanga kay nde o ɗaynino pecce jamma ko nden tigi o fini, e nde o finne noon o fini tigi komo jiiɓi ha ɓutti, ko nden tigi o yaɓani nokku kaw makko, e biteɗo Ceerno Koulibaly. Nden o yettima Ceerno Koulibaly, jarowo e duuɓi 65, jaranoɗo e duuɓi 65, ne jogui rewɓe tato, ene wondi kadi e sukaɓe, kene wona sukaɓe 20. Ko nden tigi o noddi on, won ko haalanta ɗum, nde ɓe jaabi goɗɗoy, ko ɗon tigi o jaggi sawru, o libri ɗum, o ɗaccani ɗum, ha o yooɓi fittandu muɗum. Ko nden tigi o yaɓani suudu kay, taw ko joom suudu kaw makko, woni tan joom suudu makko jeewo, e biteɗo Gando Camara, ko ɗon tigi o fayi mum, o yooɓi fittandu mum, jarano duuɓi 50 pawɗi. E caggal noon Matam, o yooɓi kadi fittandu gorgol makko. E caggal mum noon o tonga ha tiiɗi, o nawa toon to Nioro. Oɗo saaha mo gonɗen omo tawi dumbirɗi, e taw kadi ko dumbirɗi gonɗi toon to Nioro. E ɓesguji Gadiabanaɓe kala teskaki e makko noon ko fate banggue kaaɗi walla ni weñare walla goɗɗum, kono oɗo saaha mo gonɗen kam loskoji nana e makko. Ko wawi wonde kala ma en garto hen so gueno haaji, taw kadi yaltini ɗum ko jayde leydi Mali, e wiyetende Mali Actu. Ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen, ma en jaaha toon to nokku biteɗo Bafouné, toon ne kadi ko tana musɗo waɗi toon. E Bafouné noon ne tawe e nder falde Tommiña, e Tommiña ko toon tigui tana waɗi e nder wuuro wiyetengo Bafouné. Oɗo suka noon o wiyete ko Émilie, o yarata koye duuɓi 30, ko kanko tigui yooɓi fittandu nene makko. E ɗum noon waɗi ko ñalawma hanki o, e ñalawma hanki noon o wari yimɓe jeegom e nder famille makko. Caggal kay nde o jaggi jaasi kam e laaɓi e cabbi kala o fukke maɓɓe, o adi noon yooɓade ko fittandu nene makko, o rewni hen fittandu ba makko, o rutti kadi o wari goto e koreji maɓɓe. Nden o yalti galle noon mo foti kala o fi ɗum laaɓi, o gaañi hen ken wona yimɓe jeegomo. Oɗo saaha noon o jaggama, omo tawe e juuɗe dadiɓe. Ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen, ma en kaale wuuro wiyetengo Bourem, toon noon, ko werla, taw kadi komo koniyankoɓe ko on tigui yaɓɓi toon, pettoje. Ganduɗa waɗi koniyanke goto gaañiɗo hen, toon to leydi Mali keddotoɗen. Ha joni ma en kaale nokku, ma en kaale wuuro, la en kaale legal biyetengal Yiri Madio, taw kadi koye nokku biyeteɗo Bakoro Bougou. Bakoro Bougou noon, toon noon daral baali gotal nan toon biyetengal daral Mamou, walla mbiyen tan daral baali nan toon, ngal daral noon, walla mbiyen daral jawdi, daral jawdi, ngal daral noon ko ɗon tigi, ko ɗon tigi wuyɓe jani e ɓeɗon yeeyoɓe nayyi mumen, taw kadi ko iwnoɓe e nder leydi ndi. Ɓen noon aynaɓe iwnoɓe e nder leydi ndi ene ngari ene gonde jawdi mumen sanga niɓɓel subaka, ko ɗon tigi ɓe teski dañi tigi sukaɓe natɓe e nder nayyi ɗi, palti hen kolce jeetati dogi. Kamɓe noon ɓe dañi rewrude mabɓe koyngel koyngel ha ɓe jiiti ɗo ɓe nanni ɗiɗon nayyi, caggal noon teskede ngal ɗon daral, taw kadi ko daral, taw kadi ko daral ngal yirimajo, walla mbiyen taw kadi ko daral ngal yirimajo ene teska noon guyka e kala saaha ene feeña toon, ko nden tigi noon ɓe tawi tigi ɗiɗon nayyi ene kirsa, ɓen kayne kuttu ɗumen buuseji ne toon, ko ɗon tigi ɓe noddi dadiɓe, dadiɓe ɓe yirimajo ko nden noon nde ɓen ngari nde, dañi fawde juuɗe mumen e ɓen wonnoɓe ɗon ɓe, caggal noon ɓen kaali wonande kay won wonɓe e nder daral ngal ko ɓen tigi kollata ɓe, so tawi ɓen fulɓe ngiwi e nder leydi ndi ene ngara ne gadda jawdi ene kalna ɓe kadi e holto ɓen jarata, ko nden tigi ɓe mbawata wujjude ndiɗon jawdi, ɓen jaggaɓe noon hen goto ne wiye Gawsu Diallo, goɗɗo ne wiye Mamoudou Ka, goɗɗo ne wiye Babacar Bundi, ɓeɗo tato noon pawama juuɗe taw kadi ne tumati ko kamɓe gonno e daral he, kala mon adda jawdi mum ko kamɓe jokkodirta e ɓeɗon wuyɓe, ɓen wuyɓe kadi mbawa tigi, yande e nder ndiɗon jawdi. Oɗo saaha noon kamɓe kala ɓe tawe to 13e arrondissement mo Bamako. Sen giwi toon to leydi Mali, paɗen ko toon to leydi Gambi, to leydi Gambi ɗiɗo, taw kadi ko généraux en ɓurnoɓe ɓattade Yahya Jammeh, yadunoɓe Yahya Jammeh toon to Guinée Équatorial, gartino e nder leydi Gambi ñande 30 nduɗo, ñande 30 lewru mayduɗo hen ndu, kamɓe noon ɓe giwi ko toon to Casablanca, nden ɓe jettima to Bowal laaɗi diwoje ngal Banjul, ko ɗon tigi ɓe kolliri, wonande kay ɓe joguino tigi ko passeport uji mabɓe, ko nden tigi woni nde ɓe jippi, ɓe ngari kay ɗo contrôle o woni ɗo, ko ɗon tigi ɓe mbanna kaseji, ɓe naati noon nde ɓe jii haɓe jalti Bowal laaɗi diwoje nde, dañi kay yiiɗe ɓe, ko ɓen tigi keptiniɓe, kono kay wonɓe e nder Bowal ɓe, ɓen kay keptinaniɓe, nde ɓe jii ɓe jetti galle mabɓe nde noon, ko nden tigi dadiɓe garaniɓe toon, caggal nde ɓe jodde loskoɓe. Oɗo saaha mo gonɗen noon yoga kay e dadiɓe wonnoɓe Bowal laaɗi diwoje ɓe guittama e nokkuji mumen. Ha joni toon to leydi Gambi keddorɗen, oɗo hen gorko wiyete ko Pape Ibrahima Thiam, kanko noon o fawama junggo oɗo saaha mo gonɗen toon to leydi Gambi, caggal noon tumede ko kanko yooɓi fittandu debbo biteɗo Fatoumata Loum. Fatoumata Loum noon ko Fatoumata Loum ko morowo jogui ko salon coiffure, caggal noon nde tawa e salon coiffure ne maayi, taw kadi koyɗe mum ne beña, walla mbiyen koyɗe mum ne ŋaaɓa, kadi gueɗe mum kala ene jaltina, comci mum ne ceeka, ene ɗeɗɗa ha maayi, te ene kadi ne waɗa ko wiyete viola. Nden noon wanno ko ñande 24 lewru mayduɗo hen ndu, taw kadi wanno koye nokku biteɗo Kololi, Kololi noon ne tawe e nder wuuro lamorgo ngo woni Banjul, ko toon tigi kanko noon Pape Ibrahima o honno tigi koto wiyete Serekunda, caggal noon jaggede mo o waɗama loskoji yaaji no fewi. Ñalawma hanki o holliri ko kanko tigi yooɓi fittandu oɗon debbo. Ha joni toon Toon to leydi Gambi keɗoɗen ma en kaale fedde heblo sukaɓe Afrique e oɗo saaha mo gonɗen noon ceerno Ousmane Ba woni koye jillu mum kam e yaadi mum kala aɓe nayi jillu mabɓe e nder leydi Gambi e kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen jillu mabɓe e nder leydi Gambi aɓe tawi nokku biteɗo Weli Ngara Sere Kunda aɓe tawi to galle ceerno Sadibou Ba. Oɗo saaha mo gonɗen noon yimɓe wuuro ngo kala, yimɓe wuuro Weli Ngara ngo kala en wonde Sere Kunda potiti to galle ceerno Sadibou Ba. Ɓe mbaɗi batu mabɓe mawɗo no fewi gam yewtidde ko fate toɓɓe kewɗe heblo sukaɓe Afrique. Kamɓe wuuro ngo noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri kamɓe kala aɓe jaadi hen, tene kadi duɗe mabɓe Qur'an ɗe kala aɓe jaadi hen, aɓe piiɓi heblude sukaɓe mabɓe, taw kadi ɗo wata kadi nguɗo hen jillu fedde heblo sukaɓe Afrique e nder jokli leydi Gambi kala. Ko musidɗo men biteɗo ceerno Ousmane Ba oɗo ñalawma hande noon omo tawe e nder wuuro, omo tawe e nder wuuro wiyetengo Weli Ngara, taw kadi ene jogori ɗoftudemo e nder nguɗo hen jillu gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique e nder leydi Gambi biteɗo Oumar Sompo Cissé. Sen giwi toon to leydi Gambi paɗen ko toon to Niger, to Niger Mohamed Youssouf ko gardiɗo leydi ndi ɗo e balɗe jeegom walla tan mbiyen jeegom ɗuɗo hen lewru ko nden tigui o toɗɗete yo ardo fedde witende G5 Sahel, kanko noon o holliri yiyandema koɗo saaha mo gonɗen ko fedde G5 Sahel ene wawi gollondirde e MINUSMA mo loni walla ni lomto MINUSMA mo loni e nder leydi ndi. Kanko noon kulhuli makko ɗo saaha mo gonɗen koɓe mbawa habtade pelle ceɓɓitiɗe ɓe mbawi tan ko addude nden ka e kisal caggal noon teskede to banggue leydi Libi toon nden ka ala toon, sen giwi toon to Niger paɗen ko toon to leydi Cameroon wuuro witengo Mora ene tawe toon to Noromo Cameroon toon noon ko dadiɗo koniyanke goto kay, caggal kay nde o yalti e nder base mabɓe omo jogui amir, omo jogui kaɓirɗe makko woni fetel makko ko ɗon tigui wona tawi galleji omo fella omo namdo koppareje so tawi noon ɓen jaɓani tottudemo koppareje o fella haw gañi hen ken wona yimɓe jeenayo o yoɓima pittali yimɓe tato hen ɗiɗo ko rewɓe hen goto ko gorko, taw kadi yaltini ɗum ko jayde leydi France wiyetende AFP. Toon to Kenya paɗen oɗo ñalawma hande jayndeli tati guddama toon, caggal noon tumede kanji jayndeli ko kamɓe tigui kolliri wonande kay oɗo hen biteɗo Raila Odinga dariɗo hanki wondi wati wi ko kañum, woni hoorejo leydi Kenya, kamɓe noon ɓe kollirino wonande kay kala jayde hollirde wonande kay ñande o daroto on wiye ko kanko woni lamɗo e nder leydi ndi. Ndin jayndeli koko guddete, ɗin jayndeli tati noon guddama ñalawma hanki o ko wona ɗum ko kadi sarɗiyanke goto, darinoɗo yeeso makko nde o wonata nde onne kadi jaggama uddama o saaha mo gonɗen. Oɗon ketto kaɓuruji mon Jolam Jaɓe, salto o Ghali Abouba. Kabaruji menan Jolam Jaɓeri sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to leydi Russie, kame Thaïlande e ha toon to leydi Irak. Ghali Abouba, bisimilla maɗa. Ñalle mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr Ceerno Abdoulaye. Kabaruji men Jolam Jaɓeri pudortoɗen ko to leydi Russie. Hoorejo jagorɗe leydi Russie tawa kadi ko kanko woni kalfinaɗo weeyo leydi ndi o holliri tigui alhamisa hande o sanga 3 heures 7 minutes leydi mabɓe a weddima 11 satellite, 11 satellite tawi kanji satellite ɗi fof ɗi ummi koye central mabɓe kesso taw ko central biyeteɗo Cosmodrome Vostokni. Cosmodrome Vostokni ko ɗon ko fusée goto noon taw ko fusée biyeteɗo Soyuz 2.A ko kanko ƴetti, kanko nawi ɗin 11 satellite, mbiyen ɗin 11 satellite hen satellite aji ɗiɗi taw ko biyeteɗi Kano Pouce V numéro 3 e numéro 4 ɗin ɗiɗi ko leydi Russie ndi jeeyi ɗum. Satellite aji jeenayyi keddiɗi ɗi ko leydi dowlaji denduɗo Amérique e leydi Allemagne ko kañumen ndendiɗi. Fandare leydi Russie noon ko ɗo e hitande 2025 yoɓe neldu kay e yoɓe ayno fodde 150 satellite e hitta siftinde on noon hitande 2017 woni hitande mayde nde leydi Russie aynima tigui 19 satellite e ɗin 19 satellite ɗe ɓe nelduno noon kewɗe majji jettaki balla majji e lawol moɓe cakkiti majjiro nede ko satellite taw kadi ko leydi Angola jeyno ɗum ko kamɓe beddino on satellite. On satellite noon ɓe majjirnoma ɗum saaha juɗɗo kay ko adi koɓe jiitamo e oɗo saaha noon ɓe kepti contact on satellite taw ko satellite télécom ɓe kolliri noon no ɓe jiiri on satellite o wonata, o wonata juutowo balɗe koto leydi leydi Thaïlande paaɗen, sukaaɓe jeegom ñaawama e nder leydi Thaïlande, taw ko yaroɓe hakkunde duuɓi 18 e duuɓi 20. Kamɓe noon, kamɓe fof noon, ɓe ñaawama ñaawore musde, tawa kadi ɓe duppuno ko nate, walla mbiyen ko wiyete portrait ji, taw ko oɗo gonɗo roi e oɗo saaha e gonnoɗo roi mayɗo o e nder ñaawore he noon. Kamɓe sukaaɓe ɓe kolliri tigi koɓe yenaɓe haalisaji kewɗi, yoɓe jaaɓe duppoya ɗin portrait ji, walla mbiyen ɗen nate. Ñaawore mabɓe noon, famɗude e mabɓe fof ñaawama ene lelo kay fodde duuɓi 35 e nder kaso. Mbiyen noon ñaawore mabɓe noon, so tawi ko natal gotal, duppuɗa, natal gotal ngal noon ko jomum ne sokke hakkunde duuɓi 3 ha duuɓi 15. So tawi ko nate tati duppuɗa, ñaawore nde sowe laabi tati. Kono paami tigi ɗum saabi ɓe ñaawa kay ɗeɗo ñaawore nde won noon kay ɓe duppi ko nate kewɗe e oɗo saaha mo kalten, walla mbiyen fuggi hitande 2014 ha yetti oɗo saaha joni fodde 100 neɗɗo walla kene ɓuura ñaawama tigi, tawa nana leli e nder kaso, taw ko wadde gueɗe mbaɗe ni, ma woni ko ñingnoɓe roi mayɗo o walla roi gurɗo o e nder ɓen 100 walla kene ɓuura 100 hen 43 ko ñawaɓe kaddi gurdam mumen e kaso e oɗo saaha mo kalaten. Kadi gorko goto taw kadi ko ñingnoɗo rawandu roi mayɗo o, o ñingno ɗum tigi koye hello makko internet. E oɗo saaha ko ñawore makko wona, ñawore makko wona noon, tawa kadi e nder nden ñawore mbiɗen o ñingno tigi ko rawandu, taw ko rawandu roi. Ha joni koto leydi Irak paɗen, to leydi Irak noon mbiyen bon windere walla mbiyen banque mondial holliri tigi ma addu ballal paydingal faade e leydi Irak ha tengti e ngoɗo wuuro wiyetego Bagdad, lamorgo leydi ndi. Ballal ngal noon ko 210 million, taw ko haalis dollar, woni 210 millions, taw ko haalis dollar. Ngal ballal noon ko yidde wallude leydi Irak kay no sertiri e ɗomka, no sertiri e ɗomka kay, eno sertiri e yarde diƴƴe, taw ko diƴƴe ɗe moƴƴani. Mbiyen ɗen diƴƴe noon, taw kadi eɓe teski fodde e so ngal ballal yettima fodde million ngaji joyyi neɗɗo ma mbaw hebde diƴƴe labɗe, taw ko wiyete l'eau propre. Ɓe kolliri noon maɓe ma londe mawde, woni ko wiyete château d'eau, tawa nden londe ene wawi nawde fodde 35000 mètre cube, 135 mètre cube. Ko ɗum tigi woni ko londe nde wawi nawde. Maɓe pewnit kadi fodde 150 kilométre, tawa ko tillo nokkuji so tiwoji ndewno ɗin tiwoji noon e oɗo saaha, tawa ko tiwoji ɗi gona ngarduɗi, maɓe mbattu hen tiwoji kesi, tiwoji ngarduɗi. Mbiyen noon ko ɗum noon ko ballal tigi, taw ko ballal ummade e banque mondial faade e leydi Irak. Ɓe kolliri noon e oɗo saaha, hollirama tigi wuuro Bagdad lamorgo ngo ene jogui caɗele ɗiɗi, caɗele ndiyam e caɗele poubelle aji, woni balisaji hewde e wuuro ngo. Haallo Pulaar noon ne kewi wiide luuti jibinte ko caggal bamum, so tawi kay wuuro Bagdad lamorgo leydi Irak wonde caɗele ndiyam walla caɗele balis laabi saabi kay ko Saddam Hussein natti wonde e o aduna. Saddam Hussein natti wonde o aduna, Umar Ala Muhammad Ala Khadafi natti wonde o aduna. E ko waɗa ɗum ko kadi toon to Thaïlande, mo ñawore mum woni e oɗo saaha mo gonɗen. E caggal noon e ñiŋi rewando roi, on kam ñande ñiŋi roi, ñande kam foti tigi ko warede. Ghali Abouba, ma en dutto ha toon to Fass Gounass, erango Fass Gounass, ene waɗi erango ñalɗi diine walla ñalawma diine, taw kadi waɗante ɗum, e ko ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba, ɓurɗo lollirde ceerno Amadou Tidiani mo Fass Gounass, e taw kadi ko kanko tigi fuɗɗi wuuro wiyetengo Fass Gounass hitande 1957. Kanko noon o jibina kay hitande ujunere, walla o yi aduna kay hitande 1925, taw kadi ko toon to wuuro wiyetengo Hoore Fonde e fuɗɗi ɗin ñalɗi diine noon ko ceerno Ibnu Oumar Ceerno, e oɗo saaha mo gonɗen noon waɗi duuɓi 11 ko ziyara o watti waɗede. Waɗata noon ko alet paaɗo so geno haaji aɓe teddiniri dendagal wuuro ngo e ko taari wuuro ngo kala e inde Khalifa Galle. Oɗo saaha mo gonɗen taw ko ceerno Mouhamadoul Haaji Ba, taw yettini ɓatake o ko ceerno Mouhamadoul Mokhtar Ba. Kamɓe noon aɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tawtorede oɗo ñalawma tedduɗo. E kabaruji men ɗemgal Pulaar, Haali Abouba, konngol mbayni ko oɗo ñalawma nde mo mbiɗen mo, ñalawma mo gonɗen, e jaafoɗen, mbiɗen ko mbatten hakkillaji e koye men, e muñanen kadi teskoɗen ɗen ustoraɗe e hakkillaji, mbasen wadde ɓe jalnika, mbasen toñde ɓe, mbasen kadi e wasde yewtidde e maɓɓe, jurnitoɗen gonka maɓɓe, e ganden ko kamɓe tigi goni yimɓe ngarɗuɓe. So tawi en belsinima maɓɓe, ma ko ɓuuri sasa yani woyndu, musidɓe tedduɓe. Jolam Jaberi ko Haali Abouba, ɓe yeeso haalirde ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah hiran en.